نعم. على قومه لما كم حبيب بن نجار نعم. من بعده تشغل ما دمكم من جند كون من السماء وما ده أسمان هل كده بنده نعم. وما كنا وناني منن نعم. منزلين كم جبنا نعم. من جبين تاكت نعم. من جبناني هاي قوة نعم. ما أمد نعم. كل أمة أسان بورو هل كده تمن جبين تاكم هل كده هاي قوة إن كانت وناني لبت ما بده هل كانوا لا سيحة سوانا فهاتان واحدة ووف جبريل هاتي كم إذا هم دكيون جا كم بخامدون كبماء بياك ونيفئة يا حسرة يا فرتها على العباد تبيدو جيابه يكونن دي مبه كننو بننا ببه دو يا فرت مبه الذي ما يأتيهم ميدان أرد مبه من رسول نلادو إلا كانوا سوانا بلاسي به نلادو يستهزئون بنجل كتاب الذي ألم يروا بل بنجياني كم بمكانا بحالو بيو بوانا نلادو به بل بنجياني بنغاند كم هيوي أهلكناكم من كالكونو قبلهم كأدنا بكثيرا أنني من القرون التي أنهم وند هل كيب إليهم دم بكم بيرو فنون لا يرجعون عنا رتوسون أفلا يعتبرون بهم قال بتسكوب وإن كون في كل جندانغال تقول لي فوق لما جميع كنج فوف أنني وإن كل وناني تندانغال تقول لي لا جميع بمعنى لا جميع تن ولا ما جميع kambe fof keɓerendin teɓe keɓerendoɓe walla kamɓe fof dendagal la jami'un dendagal ladaynaga amen muhdaruna keɓe tawneteɓe wonande hasbore wa ayatul lahum dalilu wonande ummital ne woodi wonandeɓe al ardu yeɓe ƴeew leydi al mayyitatu ndi ganduɗa ko jurnodi allah wi ahyaynaha min gurtinir leydi ndi ndiyam fa akhrajna bihi minha min jaltine leydi he habban gabbe fa minhu koye gabbe he yakuluna ɓe ñamata allah wi wa ja'alna min baɗi fiha e leydi ndi jannatin gese min nakhilin tamaroje wa anabin reseji wa fajjarna fiha min ucciti e leydi he min al uyuni e cewle allah wi ko li yakulu ɓeɗe ɓe ñaama min samarihi e ɓesnoje ɗe wa ma amilatu aydihim o wi wona juuɗe mabɓe golli ɓesnoje ɗe wona kamɓe mbaɗi ɓesnoje ɗe ko minen mbaɗi afala yaskuruna ko adi ɓe mantanema allah baɗanɗo ɓe ɗum o subhanalladhi sanade wodani on khalaqa tagɗo al azwaja façon-ngaji kullaha dendagal mum tagɗo dendagal façon-ngaji o sanade wodani on allah mimma tumbitul ardu ko ene funna ɗum leydi ko min anfusihim e nder mabɓe kamɓe yimɓeɓe rewɓe worɓe ko fof ko ndiyam ko mimma la alamuna eke ɓe gandata e kawriɗo fof ko ndiyam ɗin fof de emin mbaɗi sanade wodani baɗɗoni o tagɗo façon-ngaji o tagɗo kala leydi kala fuɗa e leydi tagui ko min anfusihim tagɗo e nder mabɓe o worɓe rewɓe ko mimma la alamuna e tagoje ɗe ɓe gandata e hawnade ko fof sanade wodani baɗɗum o wa ayatul lahum dalilu wonde allah ko kattanɗo alleylu yeɓe ƴeew jamma allah wi ƴeew jamma goram nasalahu min ceerno min e jamma annahara ñalawma jeeya min itta jamma min itta ɗum e nder ñalawma jamma min nana ñalawma yimɓe ne gone ñalawma tan ene ndaara fa ida hum de ko yo jiiya yimɓeɓe muslimuna naate niɓɓe jiiya ɗum keɓe ƴeew ɗum kadi wa samsu nange nge tajiri e nge doga ɓe mustaqarrin laha ñiɓirde wonandege e nge dogata ɗo nge yewtata ɗon mbimi ɗe nge woni ɗo nge yewtata zalika ay doggol nange anani de takdirul aziz woni kattangol anani de woni koddirgol kattanɗo e laamum al alimi ganduɗo tago mum wal qamaru walla wal qamara foni wiye wal qamara nonne kadi allah wi o wi lewru ndu eynawa lewru Allah kadi e anani e qaddarna al qamara bima'ana qaddarnahu ko istidlal imi qaddarna al qamara qaddarnahu fiilu oɗo fiilu o wi wa qaddarna al qamara min koddiri lewru kadi
non qaddarnahu manazila min koddirini jaagol leydi ngol jaagol lewru ngol koode no gas e jeetati e der balde no gas e jeetati tawi lewru maayirta ko capantati duurno balde didi so lewru maata ko no gas jeenadi wirno nyalama goto ya lewru ndu gilendu mawnuno gilendu famdi endu mawna andu mawna kadi ndu wona ustade hatta aada ha ndu wattina kal urjuni endu wayno leggal al qadibi boyngal e ndiyam leggal so boye ndiyam wana hokkorde walla ayata ko lewru ko no waya sada maya yata hokko wala ni kamo don jiidu walla on jeeya o wi la samsu wanani nange yanbaghi laha ene sellana dum ene newano dum an tudrikal qamara de hekkata lewru nange wawa heftade lewru gonda e jamma goto e jiida do fonja bone jiida jari jiida nange lewru fonjaade jamma goto jianyen hen bone wala leylu warani jamma kadi sabiqun naharina adondire nyalawm o ma nyalawma gasatande jamma ara ma jamma gasatande nyalawma ara ay goten ni gongi tawdirta e la saha goto na jamma tawata nyalama taw nyalama gasani nyalama tawata jamma taw jamma gasani ami dum yidi o kullun o wi de do gede fu nangi e lewru e koode goto hen fu fi falakin koy lawol mudum yasbahuna lumboto goto hen fu koy lawol mu lumboto wa ayatul lahum dalil wande mi wonande be ko mi kattando annano minen amalna zurriyatahum min dodi gengol mabbe walla zurriyatihim genji mabbe fil fulki elana kebbina ko hono lana almashhuni kebbina ka yimbe elana annabi nuh dalil wonde min ko mi Allah min waddino on elana kalkum ko heddi ko ko non ko hattan amen e neema amen wonande tagorde wa allamnahum sanata safinata jangini be kadi golle laana no gollirte fa amilu be golli la sufunan laade kibara wo sigaran bada la kon tokson e be ngawra bada laade mawde e be nawri be wayas yen tafa ubiha mele be naftoro e yalla kon tokson gon ay jalal ma yilla kon tokkonyillon kon ngawru kon ma yilla deje mawde bada baga tuji birto galle mon jobol tayo ka heydi ayita Allah min jangini yimbe woni wa khalaqna lahum min taganibe min mithlihi yiru an lana annabi nuh yiru lana annabi nuh o wi dum don ko Allah andinen dum yiru lana ka ma yarkabuna kebe baddo hen Allah wi wa inna sa'asa min balama kay na nughriquhum min jolabe tawdo bonela Allah dum on kado Allah wala yode neddo be ka jol radio de la ko yolma Allah wi fala sarikha lahum papa tono ala nabe wala huwa ni kambi azula be dande illa rahmatan sawana dum ko yurmede minna ummarade amen wa mata an idakhmid gol ilahinin adumuna la yunjihim illa rahmatuna ala ko dandata be sawana yurmede am e mabbe nani وتمتيئنا إياهم بتخمد قول أمين أمب بلذاتهم بتخمد إلى إنقضاء أجالهم على جمع بنقصة وإذا قيل لهم سببينا ما اتقوا كل ما بين أيديكم كوني ياسمون إلبت أدونا وما خلفكم إخو جغور أريد شغل من تلبت الآخر لألكم بلجو أنن ترحمون أنن جرمي سببيا من تنآردوا بدورنا اللي وما تأتيهم من آية ميداني أردم بهاونيد من آيات إكاونيد ربهم جوم إلا كانوا سوانا بلاتي أنها هاوني لمؤردين بدورني وإذا قيل ستوي كم مثلا أني دي فقراء الصحابة أني مسكري بصحابة سنبيني لهم وانند بأنفقوا نفقه من سنغاري انجلي ماما بكم بهفرت بي سنمسكري بصحابة بنغاري انجلي ماما بأنفقوا نفقه من مما رزقكم الله كالله أرزقنا نجودي دكي من هن قال الذين كفروا بأن بنغان داكو هفرت بي بمبيان للذين آمنوا ونند بين جلب بمبيان من أنودي مؤمنين من يمين من الله يشاء الله أدامه من غندا سو الله ولا من يمين وانا بيدو سو الله ولا ما يمين هيو يمين الله وا يمين دون بير من يمين
الذي كما تركوا حقوق الخالق تركوا حقوق الخلق نبي غوبيرنو حقيجي الله ني نبي غوبير حقيجي تاغوري دي وهذه الايه نزلت حكايه عن بعد جبابره آية أو ألف حالتود يوغاي هفريبه هودابه مكة وين آسي بن وائل السهمي وغيره أنني كان إذا سأله المسكين كان آسي بن وائل مسكين بما لله رسوله قال له اذهب إلى ربك وهو مسكين فارال فارجوامي فهو أولى مني بك وانقل هذا ما يم قد منعك الله هنما بيا فأنعمك من ما أنا مين ummadon wana ko Allah hanma Allah wanma baas be tati ummadon wona furar joomu وقد تمسك بهذا بعض البخلاء المسلمين يغاي بخلاء يغاي اوب جولب ان جوغيتي غول دو كونغول حيث يقولون لا نؤذي من حرمه الله من دكرام الله ولم يعلموا ان الفقراء يحملون زاد الاغنياء بل be ganda wasbe be don to bagasuji wa aldube to la kharawana ولولا الفقراء من تفع الغنى بغناه غني بغناه سن وانا باس او وي غالو andata ko wele jawdi sa yi gala andi ko wele jawdi ko basal ha wana yiyat bas do ganda ko Allah rokuma ko heewi won ko rokuma njiya bas on boni tekki ara boni ko yoodi njiya bas on hodde do yodani ana do hodde do yoodi njiya bas on nyama ko metti ana da nyama ko weli ni wana on ko addani ngadu welde so yimbe fo jogino mo holna ngadu welita ha wana soda sag ma do ma ama jaado don kana wo sa yi kay ada soda sag ama jaado biya ma samba walla alinas namanam ko basal kono sino on ponno kay bi maro de sawi Abdou Ndiaye non sagdi maro ko helde ha si bo jogino mo wela sa tayi basal welni ngalu cel ñaw welni cellal ngurdam welni mayde welni ngurdam sa wuri ene wel sa selli ene wel sa aldi ene wel kono fo welni ko gade de don ko ma de gade garan dum wela on paman haju ha kadai ولنن الذي بغندا واسbe be yahmiluna zad al aghniya kanymen don to ay wa jobaade aldube lil akhirati wa lil akhir wana walawla al fuqara sanna wana wasbe man tafa al ghani bi ghinahu galo naftata ko galum walinan ko wi ونن الذي قال الذين كفروا للذين آمنوا جل بنجل ما هيفر بن بيدو من أنا أنودي من المال يشاء الله من غندا ستبي الله هاجينا أدامه يمنا دوم بنا بيدس الله ولا ما يمنا دوم بيبدر يا يمنا إن أنتم وناني أنن فيديو الله يمنا إلا في دلال سوانا فيا مجر مبين فين مبين وفي كده أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه كان يدعم أبو بكر الصديق ومن يمن مساكين المسلمين مسكين بجلب فلقيه أبو جهل هوري مكة فقال يا أبا بكر أبو بكر أوي أتزعم أن الله قادر على إدعام هؤلاء على سكي الله هذا آجو وند الله نواي يمين دبيل على سكي الله نواي يمين دبيل قال نعم أبو بكر كي الله كيران كان يمين دبيل قال فما باله لم يدعم أوي هل كان يمين دبيل قال الله نواي يمين دبيل خدم يمين قال أبو بكر بيهم ابتلى قوما بالفقر وقوما بالغنى الله جري بري ما وني يمبي غباسل وجري بري وني يمبي فأمر الفقراء أن بالصوم ويمر الألب يوكورا مواس يوكورا والأغنياء بالإيداء ويمر الألب يندوكو غسي فقال أبو جهل والله يا أبا بكر إن أنت إلا في دلال والله أن أبو بكر وانا نسوانا كمجوتا أتذب أن الله قال على إدام هؤلاء هذا سكي الله إنه واوي يمين دبيرو وهو لا يديمه من يمين الله يميناني ثم تديم أنت أن يميناني
woni in antum illa fi dalalin mubin wa yaquluna bi mata hadha alwa'du de do fodore ummital holden in kuntum sadiqina bayde odon gongi qala ta'ala allawi ma yanzuruna be pandaki illa sayhatan wahidatan so na ko ha ta go woto tan gontam be pandi ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ha tango khuduhum ge nangabe ko hum yakhassimuna ebe beñondire aduna bimi nangabe ebe beñondire aduna ebe nyama ebe jara e murti ha danga darobe tidani fala tadiuna be katanta tawsiyatan wasiyade wala yarji'una ila ahlihim be kattanta ruttade fewde koreji mabbe sohlaaji mabbe jeeriji en sohlaaji en ala don tan be mayata Allah wi wonu fi khafi suri wul Allah ndu wutte fa idahum de yo jiya yimbe be ubbabe be minal ajdasi ummarade goble de ila rabbihim yansiluna enen joryorta enen jaaccio enen jalta ila rabbihim fewde joomen alu hefere be mbiya ya waylana enen kay kare wadani en man ba'athana hol pindinen in markadina e do ngol men haga ngol do de wonno hakkude wuttande didi hakkude wuttaru arwani ngu e wuttaru wattini ngu dubi cafanne dubi ben di cimtone be dano tan ay hunde be badataake be wi no hol pindinen ngol do ngol ha biya min marqadina hol pindinden biya haza kay hande ko ummital dum do ngal do ummital kay biya ma wa adar rahmanu ko joom men fodono ko en Allah wi en ummital wodi jedduden dege de wasaragal mursaluna dege kay anani ne laabe ngomdi ko kalno ko gonga Allah yu aqarru be qirriba hina la yanfa'uhum igrara be qirriba kono non qirregol nafara do en nafa ko qila yuqalu lahum biya bi mire tarika in kana illa sayhatan Allah yabe dum do wanani to wana ko haata go wahidatan wa fa idahum de yonjiya kambe jami'un dandangal tagore de pop la deyna ga amen ga muhdaruna ko tawna Allah wi fal yawma hande non la tughlamu nafsun Allah wi hande hay goto toñataaki wala tujzauna on jobetaaki illa ma kuntum ta'maluna so wana ko go laati odon golla inna ashabal jannati ay nadbe aljanna be al yawma hande be kam fi sughulin ngoni koy sohlaaji be de naati annaat aljanna be hande kewi programme di maru ya anna ahlal jannati e wa biyama rewbe wonbe aljanna be kullama aradul qurba min nisaihim kalama be jiddo ballade debbo mum wajaduhunna abkaram be tawa rewbe be ko bombi fa yaftaduna hunna be peddita dumen min ghairi qadarin wala alamin tawa nefnaaki Musa be jalti be gitta dum bombago so be certe jom tan ngari wonta bombe dum woni Allah wi inna ashabal jannati ay nadbe aljanna al yawma hande fi sughulin ngone sokla ene nyaama ko weli ene peddita bombe pera ala faaki huna ke be nemi hom kambe nadbe aljanna be wa azwajuhum kambe suddibe mabbe fo fi zilanin e be buubeje nange tawataabe ton alal araiki e dow daddeteje en bi'ata diwaje muttaki una e be tuggi lahum ne wadin be fi hatu aljanna fakihatun muyanteje falahum ene wadin be aljanna to ma yad'una kala ka be ngode salamun tilika anani ngol do kongol de qawlan woni kongol min rabbir rahimin ummarade jeydo yurmede o ona Allah salamun ko woni kongol mabbe Allah wi yebbe non wamtazul yawma Allah wi hande palto de bimi palto de wiyama non lima fil hadith rasul sallallahu alayhi wa sallam anna Allah ta'ala yatajalla li ahli al-jannati omo feeñan naatɓe aljanna wo yuɓri'uhum salama o salminaɓe bima fil hadisi baynama ahlul jannati fi na'imin jiya wonɓe aljanna ene gone nemaji ene beddodira mongoje e pomoji ene beddodira tan ene pija il sada alahum nurun ha annore mawde tan feeña e nder aljanna farafa usahum kamɓe fof annore nde mawna mabɓe ɓe ɓamta koye mabɓe gone e darde fa idan rabbude ko yo Allah azza wa jalla tedduɗo mawɗo o qad asrafa alayhim tawne ɓamte mabɓe min fawqihim ene arde mabbe dow yabe assalamu alaykum ya ahlal jannati Allah yabini wali zalika qawluhu ta'ala salamun qawlan min rabbir rahim on sahafa yanzuru ilayhim Allah dara yimbe be wa yanzuruna ilayhi kambe fo be dara Allah fala yaltafituna ila shay'in min an-na'im ma damu yanzuruna ilayhi
o wi ala ko ɓe darata e nemaji ɗi Allah rokkiɓe e nder aljanna ala ko ɓe jiyata hen ala ko ɓe jeccitto hen ɗon ɗo ɓe dara Allah tabaraka wa taala so ɓe dara Allah he hunde ɓe mbawa dar hatta yahjuba anhum ha Allah wirno ga mabɓe on saha fa yabqa nuruhu annore Allah nde heddo wa barakatuhu barke Allah o barke darande nde ɓe darno Allah nde nden heddo alayhim mabɓe fi diyari ɓe gandeji mabɓe on saha Allah wiyaɓe wamtazul yawma paltoɗe hande ayyuhal mujrimuna hehe won bandiji onon huɗaɓe ɓe onon wondunoɓe julɓe ɓe paltoɗe nafigueɓe andi koye julɓe gondon on saha noon Allah wiya nafigueɓe jelte yomi on lima warada fi lhadisi ما معناه الذي إذا أنني صلاة وي إذا كان يوم القيامة ينادي مناد يعني درجة صدري من جاء جينا ويينا كل أمة تتبع معبودها قال لنجل يورو من دوانو قال لنجل يوفا من دوانو كود هو دوانو بمجيب دوانو بون بون فتبقى هذه الأمة لنجل نلا نقول لن هدو وفيها منافقون يعني وان دم بنون نافقين يقولون نافقين بي لا نذهب حتى تنظر ما حتى ننظر معبودنا من كي من جهراس وانا من جو من دبنو فيظهر لهم ان يمين العرش بانغنيام العرش فين نبتون نون ملك ملائكه من غندا مونغول موم لو ودي اسل بهار السبع جيتوتي جيدي gonde aduna di kanji fof sedi badama wa jami'il khalaiq dendangal tagoje Allah de fof malaika mum neddo mum tuccu mum ngeloba mum jinne mum saydane mum beewa mum niiwa mum baru kala ko Allah tagi tan famita ilay ko waji ay fof ganda ko fof e ka anda fof tagoje de pop ndendine maaje jeedi de pop ndendine hono du wo mislahum ma'hum hono kan tagore de fof tagore de Allah tagi de fof rendine hono dum kadi watte hen maaje jeedi de fof ndendine hono dum kadi watte hen wade fi nuqrati ibhamihi oɗon malaika peñowo yam gonɗo bange ñaamo ala arsi o maaje jeeɗi aduna ɗe geecuji ɗi wona ɗo geej kam geecuji jeeɗi e maaje on men kon ɗo fof ndenda e dendagal tagore nde fof gila e malaika ha e pop kala ko Allah tanno e aduna fof renda Allah watta kadi hono ɗum kadi duubal fawe ɗo e guddel feɗenu makko kanko oɗon malaika nduɗo ibaham nde woni worrodona fawe ɗo o wi kamɓe fof maɓe dara hen hay goto samata yew on way mawnude jew al arsi ɓuuri mawnude allahu akbar o malaika may mawnude ni fof al arsi ɓuuri mawnude taw kanko ko ɗo wulde feɗenu nduɗo te kadi wona hay wulde heede ko guddel ɗo ɓe pawete hay hunen tebbita ko saaba wana tobbere ndiyam wana neddo wana jinni wana malaika hay gol fe tebbita ko te ko pede lelgel do ko heddi ko kam ala on don feña bange nyama al arsi on wiebe ana rabbukum min woni jommon fayaquluna yimbe be kebbiro bi ana a'udhu billahi minka min moli Allah yama lasta rabbana ana wana joomi amen caggal dum malaika o iwroya bange nano kadi o wiya hono ko wiino ko be biya non kadi caggal dum non so wirnitima summa tajallallahu ta'ala Allah feñen tagore nde fa yakhiruna yimbe be pukko sujjadan fa yuridul munafiquna an yasjudu nafiqe be jida sujjude fa yasiru wattina zuhuruhum keceje mabbe wayan dabagan ko ombode fala sari'una sujuda be kattanta sujjude fa enda zalika non Allah wi wamtazu yawma ayyuhal mujrimun paltode hande onon bandiji di paltode tambe palto الذي ألم أعهد إليكم بلمي يا ميران فيودمون يا بني آدم إيه من بآدم بلمي يا ميران فيودمون الله تعبدوا الشيطان هو أندو سيدان بلمي يا أنون innahu mi wino on seydane lakum wanandon aduwun ko gaño mo binum pennin don gañgo wa an ubuduni bimi yo andewam min goto yo on doftomi hada rewde min goto siratun woni lawol mustaqim ko cino wala dar adalla minkum wallahi kanko seydane wa majjini e mun jibillan tagore katiran hewde afalam takunu bele on latono ki tagiluna odon jogo hakkillaji gandon ko gaño mon
Allah wi'e ɓe joni tawde on jaɓani hadihi jahannam ay golɗo jengol kuɓɓol woni jahannama allatino ngol jahannama kuntum tu'aduna ngol laatiɗo oɗon podana islawha naate e maggol al yawma hande bima kuntum sabu ko laatin ɗon takfuruna oɗon jen al yawma hande Allah wi nakhtimu min takko ala afwahihim e kunuɗe maɓɓe kamɓe hefereɓe de wonnoɓe bi ɓe meeɗa rewde jalangeji ɓe mbi wallahi rabbina ma kunna mushrikina min meeɗa rewde jalang Allah wi yeeyi ɓe mbiya ha Allah takko hunuko kefer o wi juuɗe kaale noppi kaale so tawi on meeɗa rewde jalang joni laaɓ terɗe ɗe kaala ɗum woni wotu kallimuna haalday amen aydihim juuɗe maɓɓe o tasadu seedo wonde ɓe ndewino ko wona Allah arjuluhum koyɗe maɓɓe bima kanu sabu koɓe laatino yaksibune paggito walaw nasa'u Allah wi so min belanoma kay laɗa masnama min milsitanno ala ayunihim gite maɓɓe min gumnat fastabagu ɓe mbadda dandu a siraɗa lawol ɓe payata siraɗo ɓe jaaha wonno ɓe jaranno ni Allah wi fa anna yubsiruna holno ɓe jirata on saa ɓe jiyata so tawi en mbi aljanna ko ma rewe siraɗi te siraɗi ko pom te siraɗi fawi koye dow jahannama te sa tawi ka gumɗo yiyata lawol aɗa jogoɗo ɓennoyi wona joɗata ko mayde jagui wadini min al-shaytan ar-rajim ولو نشاء سمن بلنوما لمسناما من ملسيتن على أعينهم جسم فاستبقوا بمبد دندو أسرار لاول إن جاء كنون بنجارتني الله فأنا يبصرون هلن بنجيرة أنسها بنجيرة ولو نشاء سمن بلنوما لمسخناهم من ممتب من بطب بادي ولا بمدتك ولا كاج على مكانتهم إن كود بنقول من بطب روم سمن بلام من بدنون فاستدعوا بكتنتا مديا ياد ولا يرجعوا wona men duttata ko be katanda ruttade wa man no amiruhu kalamu min junni ngurdam mum no nakkisuhu min bencedum fil khalqi yatago kalamu min junni ngurdam mum min bencedum tago min battamo caggal de o jogi sembe cagatago min battamo ko lodo ko need fala ya agiluna bele be ngala hakkillaji be ganda annal qadira ala zalikal ma'lumi indahum katando wadde dum ko anda do mabbe do qadiru alal basi o kayso wini wawi ummitinde ne wawi wa ma allamnahu allawi min gandinani nelaado Allah asira nalankaako mbi nelaado ko nalanki Allah wi min gandinani mo jimri wa ma yanbaghi lahu nawanta ko man kadi yimde in huwa wanani kanko nelaado Allah illa dhikrun o wi in huwa wanani ko adde mon ko illa dhikrun so wana ko wazu tan o qur'anun ko qur'ana mo binum peñ nelaado wana jimdi nelaado imani sabone laado yime ngulna mo ko anan nabi la kadhib ana ibn abdul muttalib dum o yimno laado wana jimo Allah wi wadini ko o wi ko li yunzira mbele qur'ana o jeetinire man ko mbele jeetinire man kana on laatido hayyan ko gurdo woni jogiido haqqille waya higga waddo alqawlu ko ngol lepte alal kafirina heferebe Allah wi awalam yaraw mbele be ganda annanu min khalaqna lahum min taganibe imma amilat aydina ko ganda ene golli dum juude amen min golli dum bila sharikin wala ma'inin ala mumin dindi ala ballo min badani be an amanne maraji ko ene gelodi en be en baali en fam kambe la ha wan nemaraji malikune be jeyno ebe tonga dum masalan min ebe tonga dum wa zallalnaha min ilti nemaraji di lahu wanande be min eltini be gelodi min eltini be nay fa min ha ene hen rakubuhum kebe baddo ene hen kebe baddo ene hen rakubuhum ko baddo anani ko markubuhum woni baddorde mabbe ene hen kebe baddoto tan ene hen kebe baddoto wa minha ene hen yakuluna kebe nyamata wala hum fiha ene woni be kay manafi wana foje kewde ko wayno tefe e libi en fo e be naftoro o masabi sari be ken yare ko sameje be jara hen afala yaskuruna kali mantanema Allah badando dum o wattaqadu min dunihi min dunillahi ko wana Allah ali hadon jelengeji e be ndewa dum illa allahumma bele jo kambe yusaruna be kadane lepto har ko dum pande Allah ila tabiuna jalangeji di taqnani nasrahum wallude wa hum jalangeji dini lahum wanande be jundun ko konoji muhdaruna tawnetede jeengol ne be nakirtani Allah wi fala yuhzunka fala yahzunka hursunin qawluhum kongol mabbe kebe bi hawana annabi ko innana minen
نعلم إمين غندي ما يسرون كبي تشورة وما يعلنون كبي فنينتا ففوف إمين غندي ففوف إمين غندي الله بيلا من مجيهد الذي أولم يرى الإنسان بل أنك أندا هنا أورا آسبني وائلين أورا كدار بل وأندا أننا من خلقناه من تجينهم أيوة من تبر من نطفة تبر مني من نيوم هوني سكرة شمسبيل فإذا هو نكيو قال أقرال أورا آسبني وائلين قسيم كوا شبت دوينج ونند من مبين بينيدو جدد أمي تلقي ونقوم وضرب لنا مثلا ونفي عند من تندل ونسيا ويجتي خلقه تغما كونو تغيرا الله يوتاغا كوي توبره ماني دوم كاي بودي هاونات قال وارين لا دالوي من يحيي العظام هول باودو وورتinde jiyal wo hiya tawjiyal ngal rami mun ko dappungal ko woni wiide non ha وبي أبرام أنه أخذ أزمن يا مكان كآسب نوائل وننجي يرميما دفنغال ففتنه وفي يتيب ديالغال ومرلي دوم هاونتي ndoni o wutti faare sarane laada lawi o wi nena sallallahu alaihi wasallam atara yuhi illahu hada ba'da ma bala wa ramma ada sikki Allah ene wawi wurtinde ngal do jeel caggal ne ngal rappi ngal wonti ndoji fa qala sallallahu alaihi wasallam na'am ne laado wi ma ha kay Allah ne wawi wurtinde dum o yadkhulu kan nar Allah nanuma jeygol an o wurtinde jeel ngal nata jeygol Allah wi so wi mo non jaabo mum biyamo o wi mo yuhi ha wurtinta ajiyel ngal alladhi ko on ansa ha fudduno do ngal awwala marratin arwande lawol o on kay bi kulli khalqin kala tago yotago on kay alimun ko gandudo on kay majjani hay hunde alladhi on ja'ala lakum badando min as-sajari e der lekki al akhdari kecci o wadani biyama kala lekki biyama ala ko pantoje tan biyama ala ko ifar ko ledde bamambe tan wadani hen naran jeygol won wibe kala lekki no wadi jeygol won wibe ala wadi jeygol tan ko pantoje anani de unna bu wite pantoje ledde pantoje won wibe ala wana den don ko bamambi ledde bamambi biyama ko dum wadi jeygol Allah no wi ko kalbe bi ko kala lekki tan ene wadi jeygol Allah wi badan don jeygol e lekki kecci fa ida antum de ko yiya onon min lekki he turgiduna odon ko o wi odon tojje wa hada dalun alal qudrati alal ba'th dum do ko dalilu Allah ene hattani ummitinde fa innahu jama'a fihi bainal ma'i wan nar lekki kecci hakkunde ndiyam e jeygol kawri hen walla wana ke ko heccidi ko wana ko ndiyam ni jeygol nan nder lekki ke wal khasabu e ledde jane falal ma'u fi unnara ndiyam gondam e lekki dam ni fata jeygol gol wala naru tarigul khasab wana jeygol ko kayden suma lekki ne subata leggal gal wawa Allah yimbe baddo nono o so yini way ummitinde maydo way ko kange de awalaysa alladhi bala wana on khalaqa as-samawati tagba asman wal arda tagilidi en asman e way mawnude ni eno leydi way mawnude ni bele odo wanani bi qadir en hattani ala an yakhluqa mithlahum li tagata hono mabbe kambe yimbe be tagba asman kay tagilidi karon kala tagde neddo way famdudi bala jawabum ko ni Allah jaabi mo hori mo hayso jaabaki Allah wa huwa al-khallaq kanko woni kewdo tagde al alimu gandudo kala hunde inma amruhu ay al halima ko kanko Allah idha arada shay'an so muyi tagde hunde an yaqula lahu bi hunde de kun wantan fa yakunu hunde de wan fa subhana sanada wadani alladhi on bi yadihi mo ganda ene hattan mum malakutu la man teri kulli shay'in kala hunde wa ilayhi ko fewde makko turja'una dutte don to laakhara o nyaawo on suratu was-saffati simore de ko non de wete makkiyatun aaje de non ko temedere capande jerte didi aya bismillahir rahmanir rahim allazi was-saffat mi wondiri malaikaji di ganduda ene cappina piccali jiyabe Allah e rewde Allah walla ne cappina masalan ane bijje mumen e weeyo ene pandi e yamirore Allah woni saffan e wadde sappeji فالزاجرات mi wondiri malaikaji gufoje masalan dule ene cogga dumen zajran e gufgol fataliyat mi wondiri dursittobe alqur'ana zikran e jangtowol inna ilahakum jawabul qasami o wonore de do de Allah wondi jawabu mum Allah wi inna ilahakum ay dewetedo won onon makkanabe wallahi la wahidun ko goto
on ɗon goto noon rabbus samawati woni jeyɗo asamanuji wal ardi jeyi leyɗele wa ma baynahuma e ko woni hakkude asamane leydi wa rabbul mashariqi kanko jeyi funnegeji wal magharibi e hirnegeji kala ɗo nangue ne fuɗa e kala ɗo lewru ne fuɗa andi lewru wona ɗo gotel tan ummoto nangue ne kay wona ɗo gotel ummoto innano minen zayyanna samaa minen de min cuuɗi asaman o min cuudiri as-sama'u dunya asaman aduna o bi zinatil kawakibi e cuuɗaje koode min cuudiri asaman o e cuuɗaje koode wa hifdhan emin denira duule de emin denira koode emin denira asaman o to cotte min kulli shaydanin e kala seydane maridin candal kala seydane sandal min denira asaman o ko wiyete do cotte la asmauna kanji seydaneji di e kettotako ilal mala'il a'la feede batu tongu de wonno batu do asaman ene wadanno malaikaji ene badanno ton basuji ja seydaneji di ngabba do gona heɗade de annabi Isa nela non bi katta asamanuji tati goddi dowdi heddi asamanuji nayi lesdi edi battiyade toon ne nelaado Allah nela bi katta hay ballade asaman Allah wi wo yugzafuna be bedde kambe seydeji bedde do cotte min kulli janibin e kala bangeji asaman duhuran kebe riddabe Allah wi walahum ene wodani seydeneji di to laakhara azabun lefte de ganda wasibun duumi illa man khadifal khatfata so wana hen diftiro diftande heedi kele kongol goto to e malaikaji henyo so heñima tan malayka hawre masalan malayka yiɗum fa atba'ahu rewa e makko shihabun docatal ngal ganduɗa haqibun ngal ganduɗa ko julowal walla duppowal saqibun woni jal hodere jalbore yasubuhu aw yuharriquhu aw yaqbiluhu o wi hodere nde yulamo walla duppamo walla hanqinamo kanko seyɗani o so diftima tan ewa masalan docatal ngal yana e makko o fiye docatal ma docatal ngal yulamo o maaya walla dosangal duppamo o maaya walla dosangal hanqinam Allah wi fastaftihim namdo malaika namdo heferebe makka be ahum ashaddu khalqan bele kambe buri sattude tagge amman khalaqna walla ben be min tagge ko wayna malaikaaji en asaman en eleydi e ko woni hen bele ko buri sattude tagge Allah wi innanu minan khalaqnahum min tagina be kambe bibbe adama min tangnobe bin dinin koy lopal lazibin ngal ganduda aywa ko takkotongal e jungo bakkere so tawi bakkere woni kal halde sa wadi ni bakkere takkoto ko jungo ma dum woni al maana an khalqahum da'ifun ko mabbe ko longo fadde falata kabbaru wata do mawni kino bi inkari sabu yeddude annabi yeddude nelad Allah e qur'ana biyo wonde kebe halkoto bal daccu kay Allah wi an nelad Allah ajibta ada hawe e ko be jedduma ko e ko bi ko kalda ko wana gonga wa hum yaskharu hawe te wo yaskharuna kambe e be jalkita ko kawada ko wa idha zukiru sebe baajorama qur'ana la yadhkuruna be baacota wa idha ra'aw ayatan sebe ji hawnine ko wayno ceeko gol lewru yaw yastaskhiruna be gona jalkide wa qalu be biya ina hadha wanani goldo ceeko gol lewru illa sihrun so wana ko bilew mubinun fin lewru kay sekanade neladalla e bi dum ko bilew wa qalu kambe yeddude ummital e bi a idha mitina bele so tawi min maayi ko kunna turaban min gonti leydi wa idha man idiye a inna bele min lamabusuna min ummitin yawmal qiyamati kadi min gonta aw abauna al awwaluna walla babirabe men adibe ma gummitine wibe na'am ahamo on gummitini son gummitinam wa antum tawa onon dakhiruna onon koy Allah wi be fa inna ma hiya ay ummitinede onde dum tan zajratun ko haatango wahidatun wat fa idahum de kayo tagoje de pop be ngurta yanzuruna be ndara ko jogori wadede mak wa qalu hefere be biya waylana hal kare kay wodani min hada yawmuddin o nyalawma hande ko nyalawma jobdi hada yawmul fasli o nyalawma hande ko nyalawma ceerundal hakkunde tagoje allazi ne on nyalawma kuntum bihi molatino don e mum to kazibuna odon pen wa yuqalu lil malaikati yene malaikaji di uhshurul ladina zalamu ndindine ben tonde koy woni keferu wa azwajahum kambe nan didibe mabbe seydeneji wa ma kanu ekobe latino ya'buduna e bendewanno min dunillahi ko wana Allah ndendine be kambe pop so ndendini
wiibe fahaduhum coggeɓe ila siratil jahimi fewde lawol jaygol son naweɓe ndewneɓe bedda pewde jaygol o son gaddiɓe ɗon waqifuhum ndumbeɓe ɗo siraɗi ɗo innahum sabu kamɓe mas'uluna keɓe namdeteɓe keɓe kalanno e aduna keɓe namdeteɓe keɓe gollanno e aduna oɗo abu ya humanam daw keɓe kalanno keɓe namdeteɓe keɓe gollanno bima fil hadis sabu rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi la tazulu qadamu bunu adama yawmal qiyamati serata ɓiɓe felo ɓi adama dirtata ñande darga hatta yusala ha o namde an arba'in ga gueɗe nayyi holɗum an sababihi o namde cagatagu makko ngu fima abalahu holto rappinnonko mbede koye welede Allah walla koko wela o wanno ko an umrihi o namde gurdam makko fima afnahu holto gaynuno ɗum wa an malihi o namde jawdi makko min ayni kasabahu hoto daññodi nde o dañatani ndi holno dañirindi e wo fima anfaqahu e holko nafɗi jawdi ndi kadi holko waɗi hen wa an ilmihi o namde gandal makko maza umila bihi holko gollirno e gandal he ɗum kadi o taccata siraji so wona ɗe gueɗe nayyi ɗen ɗo namde o namde to cagatago makko to gaynuno cagatago makko o namde gurdam makko to gaynuno o namde jawdi makko to dañi nde o dañi nde holto wanno o namde gandal makko ngal o andunogal holko gollire magal o taccata siraɗo namda ɗe gueɗe woni fahaduhum ila siratil jahim waqifuhum darneɓe ɗon innahum mas'uluna keɓe namdete on saha seɓe namdama ha gasi Allah wiya ɓe ɗemgal malayka malakum ko heeɓi on laata nasaruna on ballondirta beɗa wona to aduna so oɗon ballodiranno hande faƴo wallodirde ballodire Allah wi bal hum ɓaccuɓe kay al yawma hande mustaslimuna keɓe jebbili fa aqbala huccita ba'duhum yoga mabɓe ala ba'din e yoga yatasaaluna ene ñigodira ene duka to nder jeygol to seɓe naati toon to kamɓe mawɓe ɓe e heefereɓe tokosɓe ɓe ɓe gona ñigodirde to nder jeygol to qaalu heefereɓe tokosɓe ɓe mbiɓe ndewnoɓe ɓe mbi innakum onon kuntum on laatinoma to aduna tettunana oɗon garanno e amen anil yamini banggue ñaamo oɗon gardanno e amen ha majjinɗon min ga gonga onon majjini min qaalu rewanoɓe jaaboɓe mbiye bal ɗaccu kay lam takunu mu'minina on gonano julɓe tan sinno kon julɓe kay min mbawa majjinde on wama kana lana alana min alaykum mum min sulɗani doole forsude on min parsani on nde amen de bal ɗaccu kay kuntum on laatiɓe taw man ko on yimɓe tan ɗaaqira ɓe ganduɗa ko majjuɓe fa haqqa waɗɗima alayna minen e mon foof enen fof waɗɗima men qawlu rabbina konngol jomen lefte ko Allah wino la amla anna jahannam min aljinnati wannas ajmaina anani inna enen fof la za'iquna ken meeɗoɓe lefte fa aghwaynakum Allah wi min bewni on inna minen kunna min laatinoma gawina ko min bew wadde min mbi fa aghwaynakum minen min bewni on qala ta'ala Allah wi fa innahum ɓeeɗo yawma idin on yalama fil adabi e lefte mustarikuna ko ɓe rendoɓe kamɓe bewnuɓe ɓe e bewnaɓe ɓe fof ko jeygol payi innano minen kazalika no min mbaɗiri ɓeeɗo ni nafa'alu min mbaɗirta bil mujrimina bakkodinɓe e ɓeeɗo bakkodinɓe e yimɓe makka woni min mbaɗirta ɗumen innahum kamɓe ɓeeɗo kanu ɓe laatinoma ida qila lahum so tawi ɓe mbiyananoma la ilaha illa Allah mbiya noon so ɓe mbiyama mbiya noon tan yastakbiruna ɓe mawnikino ɓe mbiyama so ɓe mbiyama mbiya la ilaha illa Allah tan ɓe mawnikino e wiide noon woni sababu o kono nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala abi talibin inda mawtihi nelaaɗo arino galle abu talibin de mayata nde ko qurayshun ɓe mujtami'una yajtami'una qurayshen koɓe ene ndendi annahu ɗo abi talib faqala qulu la ilaha illa Allah sayyidina rasul sallallahu alaihi biya la ilaha illa Allah tamlikuna biha al araba son mbi non dendangal arabeɓe mo on kono ɗumen wata dinu lakum biha al ajam yankoɓe dan anani de ewa jankinano on tan ɓe jehi ko qaalu ɓe gone wiide a inna la tariku alihatina li sa'iri majnuni
woni wa yaquluna be gona wiide a inna bele minen kam la tariku min goppar alihatina Allah be min goppire lisa'i min sabu naran kewil majinin kange naran ke kanga do tan woppine min Allah be men min batta dum be bine la dalla ko naran ke kanga bal jaa Allah wi o hanga wa addi bil haqqi ko gonga wa saddaqa al mursalina ko gomdindo nelabe hol dum la ilaha illa Allah kala annabi nelaado ko dum adduno kanko ko dum o wi innakum onon la zaibul azabil alim kon meedo be letti musta tan ko dum wadi non wa ma tujzauna on jobaka illa ma kuntum ta'maluna sawana ko laati do don golla illa ibadallahi al mukhlasina sawana jiyabe Allah be ganduda ko labbina be julbe ulaika be kam lahum wode dum en to aljanna rizqun arzike malumun gandado subakay kikide fawakihum muyanteje ebe nyama dum wom kambe mukara mona kebe teddinabe aljanna fi jannatin ebe aljanna anna imini do ala sururin do dakkateje mutaqabilina be kutundir Allah yuda fu alayhi ena wangine e mabbe bikasin kasuji min ma'ini ne cewle aljanna cewle masalan sangara dogoje hono ndiyam dogirteni sangara o bayda akwa danejo tal beldo masalan urdo muga danejo baado no kosam ni lazzatin dahmudo lissade bina wonande yaro ida e sangara aduna ko ciccuro wada ka barka la fiha ala e odo sangara gondo aljanna o ala e mum gawlun ko wete mandilo sa yari anani ma yaqtalu ubulahum kana hangine kum hagilaji mabbe ala to wala hum wanani kambe anha ga sangara o yunzafuna ebe mandila se be jari be mandilta jida e sangara aduna sa yari kewda ko hanged wa endahum enana mabbe kambe nadbe aljanna kasiratu dumbabe addarfe darde rewbe be ganda bawa yide so wana worbo men jiyata ko buri worbo men yodde yinun uttibbe gite ka annahunna sayi badiji mabbe cikkata baydun ko boccone ndaw cikkata boccone ndaw no wayni ko non ayi badiji di cikkata baydun ko boccone ndaw makko non surande sigeji mum fa aqbala ba'dhum ucciti joga mabbe ala ba'dina joga anani dey yatasaaluna ena namdondira ala haari men aduna kala qa'ilun kambe nadbe aljanna be ngone yiwtidde e be namdondira ne be gonirno jorbu wol en ne be jaranno masalan lumuji e be jaha masalan e be gadde aforo ka heydi e be namdondira dum kala qa'ilun minhum gote mabbe wi inni min de kana li latani mama me qarinun cindodido ko jeddunodo ummital bodo wonduno e suko goto ne wiye Musa yedduno ala bodum yeddude ummital e bulu omo wiyannomi o wiya o so huccite am omo jalkita kanko Musa o yi a innaka la minal musaddiqina anne koy gongdimbe jeeda anne ar jabi wande dangane daro omo wiyannomi non a ida mitna ada gongdini se en maayi wa kunna turaban en gonti leydi wa ida man en gonti ji ada gongdini ay inna la madinuna ada gongdini ma en jobe ma en kasbe o ma yeddanno dum joni non kambe nadde aljanna be goddo mo haldanno o on wiye yimbe be hal antum muddali una on garata jellito e den odon gara hal antum yeti onon muddali una odon jellito wondude am to jeygol to jeewen pallanteje njurno den ma jeewen seden jiyam on sahabe biya e minen ko min jaani min ko mela min bada ton minen kay do tan yoni min kanko mo Musa haldanno onon paddala o uddita palantere o jellito faraahu wayya Musa fi sawa'il jahim hakkunde jeygol teri ene don leli kala o wiya Musa tallahi mi woniri Allah in ko woni fi kittade bino la turjini halkude mi wona de bino nawde mi ce ade bino bonnude al halam walawla ni'matu rabbi sannatan wana nema joma e gongi Allah wallude mi wona dima la kuntu min milato min al muhdarin koy tawnabe e jeygol wondude ma ngona non wa taqulu ahlul jannati on saha so tawi hankato arti e be jewtide e be wondi aljanna be be gona e haalde e makta kambe wonbe aljanna be bi afamana hanbe bayitina ma taw kan enen en gona mayobe kay hankande illa mawtatan al ula wana mayde men arini hen mayde men adinde tan mayten en gonta may enen kay hankande kay en malam wa mana hanbi muazzabina enen kay en gona leftete in haza wanani ko anani allawi inna haza ay goldo jamtowol ko aljanna ko
نادي الجنة جيدو وي نادي الجنة نون يوتي دي جيوت لا هو الفوز دون وني ملال العظيم مانغا لمثل هذا يرو gollande dum do fal ya amal yo gollir al amiluna gollo be yo gollir ni bele dañire ni kala gollo yo gollir ni bele dañire ni ijtihadan ayajtahidal mujtahiduna tinnotobe yo tinno fil amali salihati e golle moƴƴe fa inna jazaaha sabu jobdi golle moƴƴe mala aynur ra'at ko yitere meeda yide wala uznun sami'at ko nufru meeda nande wala khadara ala qalbi basarin ko meedani jolde berne neddo ko dum neddo yobete nyawal qiyamati fa idha kana kadhalika satawi ko ni non Allah rokkirta ndeke falaw afnal insanu umrahu hayso neddo gayni ngurdam mum pop fi khidmati rabbih e gollande Allah tan wala yastaghil bi shay'in siwaha tawa ala ko sohli so wana rewde Allah la kana zalika dum mala tatono galilin ko seeda bin nisbati e bange lima yalqahu min an-na'im ad-da'im ko Allah jogori rokkude way neemaji duumid haysa gollani Allah a nyaamana yarani ko julde tan horde tan a salminta ada wirta ko Allah jogori yo boydum ko ɓuri ɗum ndeke wadde ja'alana Allah yo Allah waɗen min ahlihi e koreji mum bi mannihi sabu moƴƴere mum wa karamihi e teddungal to Allah waɗen en ɗum en Allah wi azalika mbele ɓeeɗo haalaɓe khayrun nuzulan mbele ɓe ɓuri moƴƴude jipporgal mbele ɓeeɗo haalaɓe ɓuri moƴƴude jipporgal am walla sajaratu zaqqumi ko lekki ene wiye ni mbele kiiɗo lekki ɓuri moƴƴude naɓɓe aljana ñaama ɗum ɗo walla ko lekki bonki wiyeteki sajaratu zaqqumi ɓuri moƴƴude ko namdal de walla hen ko ɓuri lekki ki innana minen ja'alnaha Allah wi min badi kiido lekki fitna tan ko jarabuye lil zalimina wanande heferebe makkanabe andi irgalu be mbi annaru tahruqu sajaraha de anna jeygol ene duppa lekki fa kayfa tumbituhu holno jeygol ubbe e be jeddi kadi ne nelaado Allah wi sajaratu zakku furi ko nder jeygol be mbi wa won ki jeygol duppa lekki wi kadi lekki furi ko wa dum wana gonga way ko kewi hen ɗum ɗo ko lekki tahudu ko ene yalta fi aslil jahimi e nder jahannama cate ɗe ko dow jiha eta suuji jahannama pawoyito dal uha piindi lekki ki sa yino way hulbinaade ka annahu cikkata kañum ru'usu sayadin o koye masalan bolle ay hoore boddina wayni non piindi lekki ki way fa innahum kambe heferebe la akiluna kambe ngoni nyaamobe minha e lekki ki niki way mettude ni fo be kaydan be nyaamaki fa mali'una minha be kebbinay maki albuduna deedi summa innahum inna lahum anani ene wodi be alayha e dow lekki he tasawban jillam min hamimin ndiyam guldam anani de lekki ki sebe njeri woni meew mabbe ko ndiyam guldam adandi kafe joy so wadama wana etta meew bala hen haram la seeda e woni ko jiltirte lekki ki sebe nyaami dum an kan be etta woni meew mabbe ko ndiyam guldam sawban min hamim mborti sebe njeroyi ndiyam guldam dam ha wuli ko wonno nder deedi fo yalti summa inna marji'ahum ay ruttorde mabbe anani dey hankanti sebe domdi be karat sebe kaari habe ngayni be domdam be jarnoyi ndiyam guldam dam sebe ngel be jentina be nawa marciangul hamim be jeri habe domditi allahumma inna marji'ahum ay ruttorde mabbe be ilal jahim ko jeygol wiyeteno be partu wa innahum kambe be do alfaw be tawi aba'ahum e tawi baabiraɓe ɓe daalɗina ko majjunoɓe hom kamɓe ala atharihim e batteji baabiraɓe maɓɓe yuhra'una eɓe keño fewde hen Allah wi wala kada dalla wallahi majjino qablahum ko adinoɓe aksarul awwalina anani de ko heewi adinoɓe majjino wala kad arsalna fihim wallahi min nele maɓɓe munzirina ɓe ene jertina fanzur ndar noon kayfa kana no laatori aqibatu wattande almunzirina jertinaɓe illa ibadallahi so wana jiyaɓe Allah almukhlasina ɓe ganduɗa ko laɓɓinaɓe julɓe fa innahum kam najaw min al azabi ɓen kam daɗi e banggue lattili ikhlasin fil ibadati sabu laɓɓinde ɓe dewal hawli anna Allah akhlasahum laha walla ko Allah e hoore mum laɓɓiniɓe wala gar ko gonga naadana noddino min nuhu nde o wi holko wi rabbi jomum inni maghlubun fantasir jomam komi poolaɗo walla fala ni'ma Allah wi taare noon almujibuna nottoɓe tawde ko minen taare
nde o noddi min de min notimo min kalki yimɓe makko fa najjeynahu min dandimo kanko nuhu wa ahlahu kanko yimɓe galle makko min alkarbe e yolayru al azimu mawdu wa ja'alna min mbaɗi zurriyatahu geñgol makko ko yalte makko kanko nuhu al baqina woni heddotoɓe ha darga daro wa tarakana min keddi alayhi e manko kanko annabi nuhu mantore moƴƴere bil akhirina aroɓe wattande anani de salamun kisal ummorade amen kay ala nuhin yo wone annabi nuhu fil alamin binde innanu minen kazalika min jubiri nuhu ni najzi min jubirta al muhsinina moƴƴinɓe innahu kanko nuhu noon min ibadina o jeeya koye jiyaɓe amen al mu'minina ɓe ganduɗa ko gomɗinɓe Allah umma agraqna min jooli al akharina woɗɓe ɓe ko inna min shi'atihi ene rewɓe makko ta ibrahima hayso hakkude mabɓe woɗɗini kanko annabi nuhu rewe makko ko ibrahima sabu ujunnaji ɗiɗi e duuɓi temedde jeegom e capanɗe nayyi nane woni hakkude mabɓe hakkude annabi nuhu e annabi ibrahima woni ɗon ko annabi huud e annabi salihu ko ɓe ɗiɗo lombi ɗon ɓe ɗiɗo lombi ɗon nde annabi ibrahima nde annabi nuhu ɓenni rewi hen ko annabi huudu e annabi salihu nde ɓenni ibrahima fuɗɗi arde duuɓi ujunnaji ɗiɗi e duuɓi temedde jeegom e duuɓi capanɗe nayyi izja'atuma nde o ari rabbahu o ari joom makko o arde mum biqal bin ɓernde salimin hisnde ida qaala tuma nde o wi li abihi wonande bam makko wa qawmihi e yimɓe mum o wi maada ta'buduna holko nde wo ton a ifkan yati ko penale alihatan allah ɓe dunallahi ko wona allah turiduna muyɗon fa ma zannukum holko woni sikkitare mon bi rabbil alamin e jeyɗo binde so on ndewi ɗum holko cikkittoɗoni ɗum kanko ibrahima fa nazara fa ndaari noon nadara tan ndarande finno juumi e koode fa qaala o wi inni saqimun min de mi sellani woni o sella noon wona ñaw ala ko mi sellani ɓernde ko ndewoton ko wona allah mi sellani hen en jangguino kam salamun ala nuhin fil alamina nelaɗo allah sallah sallam o wi kala mo jangi ɗum saaha futuro lam taldogo ko agrabun hayso wona futuro hay saɗa dirtina kaake tan wi noon tuuta e ɓanduma tan yaare fiɗatama ومن قال هنا يمسي قال بيدون سهاد هيري سلام على نوح في العالمين ولم تلدغه أقرب يا رفيق هذا لا لا لبينا وانا تن بيدا جي بيرين بعد الله هو النو fatawallahu anhu ɓe ndunkkiti ga makko ɓe pay feeto maɓɓe en jangginnu suratul anbiya mudbirina ɓe ndunktini cagle maɓɓe faraga o oni ila alihanin fewde jaleŋeji maɓɓe fa qala o wi jaleŋeji ɗi e jalkidde ɗumen ala ta'kuluna ko haɗi ñamon jaleŋeji kalani hay hunde fa qala wi ɓe malakum la tandiguna ko haɗi on jabademi on jabata komi ɓe jabaki faraga o oni alayhim e jaleŋeji darban piggal bil yamine doole o helidi kanje pop fa aqbalu ilayhi ɓe garte makko yazifuna eɓe jacco fa qalu lahu ɓe mbimo nahanu na'budu ha wa anta taksiruha minne min ndewa ɗum ɗo an aɗa hela ɗum qala o wiɓe a ta'buduna o furiɓe o wi muwabbihan o furiɓe a ta'buduna on ndewanma tanhituna ko cehaton to banggue kaaƴe jaleŋeji wallahu khalaqakum allah tagi on wama ta'maluna e ko golloton ko fof Allah tagi on kaaƴe ɗe cehoɗon nde kanko tagi on onon kon huɗaɓe no fewi ko furiɓe tawa haalen mu gueɗe mawɗe qaalu ɓe gisnodiri ɓe mbi dal ko woni gonga ubnu lahu bunyanan mahane oɗo maadi mawdi kebbine hen leɗɗe kuɓɓon son kuɓɓi ha gasi fa alquhu fil jahim bedde ɗen o jeygol son kuɓɓi tan bedde ɗen mo to duppen en jangguin ɗum gila to wona fa aradu bihi kaydan allah wi ɓe pewjanimo masalan feere pour yidde halkudemo ɓe muñanimo feere e weddademo e jeygol pour ɓe mbaramo fa ja'alnahum allah wi min mbaɗi ɓe al asfalina kamɓe goni foolaɓe o yalta e jeygol he hay hunde heɓa en wa qala o wiɓe inni no min noon zahibun komi jogorɗo yaade ila rabbi fewde joomam mboɗo jogoru ummade ɗo e nder iraq mi yaha fera mami fer yaha kalɗo allah yamiri so yahdini ma allah fewnam ɗo yamirimi ɗo ɗum noon allah nawi mo to wiyete sam noon woni Dimask woni capital masalan Syrie ɗo wiyete Syrie hannde ɗo ɗon wiyete Dimask ɗo woni sam ay wuro woto nan toon wiyete ko jannatud duniyaji ko tati sam ko hen jeeya Dimask
sardin goto ɗum ko jannatu dunya wiyete aljannaji aduna ko tettan hen goto o siri woni ɗum waɗi ɓe burtude ha joni ɓe kaɓe jeeta ɓe murti o nokku o ko nokku baɗɗo fayida ko kewɗo barke kewɗo jaam joni noon bon en lomtimo ɗon tan fa khalafa min ba'dim tan khalfun ada'u salat moƴƴuɗon ɓe ɓenni bon en lomti tan kono noon ko wuro go ko wuro wonko fayida wonno ɗon a faami ɗon ɗum woni so yahdini ma Allah fewnam ami o wi o yetti sam falamma wasala ila al ardil muqaddasati nde yetti leydi cenini ndi kala o wi rabbi jawmam habli rokkam ɓiɗɗo gorko min as-salihin taw koye moƴƴuɓe jeeya fa basharnahu Allah wi min beltinirmo bi gulamin cukalel halimin kewgel muñal anani de falamma balaga ma'ahu de cukalel ngel wondu e heeɓi wonde makko asaya jagol wiyama nde cukalel ngel dañi duuɓi jeeɗiɗi won wiɓe ala ko duuɓi sappo tati tawa watti yaade ene rewa e makko andi waɗi sababu o wal hikmatu fi zalika huwa woni ja'anani hikma e ɗum anna ibrahima ittakhadahu llahu taala khalilan Allah jogitima ibrahima ko sehil mum wol khullatu noon hiya safa'ul mawaddati sanani noon cehilago tawa gillima ene laaɓi tawa hay goto a wawa rendude yidde to hakkude e ɓernde mum hay goto ko akkan ko tan o min sha'ani ha noon adabu musharakatil ghayri ene jeeya e yidde noon wasde rendude e neɗɗo e nder ɓernde ko Allah tan jiɗata walla mo jiɗɗa ko on tan wa kana noon qad sa'ala rabbahu kanko ibrahima noon o naaginoma Allah ɓiɗɗo falamma wahaba lahu e wande o Allah rokkimo ɓiɗɗo noon ta Allah qad su'batum min qalbihi bi mahabbati yidde masalan ibrahima noon yoɓiti e ɓinguel ngel wadi huude e ɓernde he e yiɗi ɓinguel ngel kadi ande ko Allah tan wonno toon joni dañi ɓinguel o watti yidde ɓinguel kadi Allah hiri Allah noon waɗiri ni yamiri yo hirsu ɓinguel makko beele ƴeewa ko wi omo yiɗi ɗum ko beele ko goonga walla wona goonga qala ya bunay kanko ibrahima wiyama habrama jamma jeetati taske ko jamma jeetati taske o hoyɗi woodi ko ara e makko wimo Allah wima ya hirsu ɓiya o ko fini o maski wayno wona hay hunde ni o woni miijaade mbel ko Allah wini walla ya hiiri jamma jeenayi taske o jamma arfa o hoyɗi kadi hono ko yiino ko o maski ñande julde nde ñande julde taske nde kadi jamma mum kadi o hoyɗi hankanti noon o andi ɗum ɗo ko yamirore Allah woni jammaji tati joni noon o felliti wiide ɓiɗɗo o wi ɓiɗɗo o innino min ara mi yii fil manami e ɗoyngol annino min asbahuka mboɗo hirsuma mi yii e ɗoyngol mboɗo yamira yomi hirsi fanzur ndar noon maɗa tara anne ko jiiɗa hol feerema hen hol feerema min de mi yii e ɗoyngol mboɗo yamira yomi hirsi hol feerema hen no ɓinguelam kala ɓinguel ngel wi ya abati baba ifa alma tu umaru waɗ ko ñamireɗa ko sa tajiduniya ma tawam inchallahu so Allah haaji min assabirina koye muñɓe jeeyaɓe wiyama noon ko ismaila won konngol wiyala ko ishaq so tawi ko ga kam ɗo wiɗo kam ko ishaqa fotata wonde no qur'an o addiri ni wimi ko ishaqa fotata wonde ismaila kañum ko makka wonno te arani ga ko ishaqa jibina ga luural noon baba ibrahima noon o hucciri ɓiɗɗo nde ibrahima yemira ɗum tan o wi ɓiɗɗo ɓinguelam nangugol ɗo ɓoggol ɓinguel jaggi o wi jaggo paaka ka ɓinguel nangi o wi won ɗalik bina arjade am arjaden
ila hada sufede nde ɗo dundu ne naha taɗiba ha tenen kanko cukalel gel ɓe jarte cukalel ne welni ɓoggol ne welni laaɓi o yeɓe ngar ɓe jaa dundu to ɓe tenoya falamma khala bibnihi fi shi'b nde o yewde ɓii koto dundu to akhbarahu bima amara allahu bihi o haalani ɓinguel ngo ko Allah yamiri ko fa qala cukalel gel no wimo fa almatu umaru ko mbiyeɗa yawat ko waɗɗum tan waram tan ofta ɓoggol ngol tonggam laaɓi ki kirtiraɓe allahu nde wonno wi ko inchallahu nde o barkinori wonde o elle o faanti ko la hawla anil ma'siyati illa bi ismatillahi doole ngala gaga wasde wofde so wona wonde nden ka Allah wala quwwata ala da'ati hay goro ala kadi doole e doftade Allah illa bi ma'unatillahi so wona wonde ballal Allah no inchallahu dum adu inchallahu wa tallahu babiraɗo o fukkirimo lil jabini warande tinde fukkirimo tinde e sara'ahu wa ramahu ala shiqi weddorimo bange tan lil jabini warande bange fawqa talli dow tulde alladhi huwa al makanu al murtafa sa anda ko talli o nokku ɓamti ibnu abbas wi lamma fa'ala dhalika li ibrahima wajrini qala libni ya abadi bingingirni baba usjud rabadi o wi tongam ɗi yo tidde kayla adda ɗaribo haɗan folwade baba haɗan fettade tongam hami tiide de wakfuf siyabaka hatta la yantadihu aliha min dami shay'un baba ñoro comcimaɗi haɓɓuɗi ha tiiɗa haɗen ƴiƴamam yande comci he fayan usa ajri barajam gusto baba watarahu ummi sa woti nenam yiƴimnam on saha fatahzuna nenam suno baba wasta haddi sufrataka baba welnu laɓimaki wa asara abiha ala halqi baba welnu laɓi ki jaaccinaki e danam he liyakuna ahwana alayya mbele ene ɓurane wanade mi maygol wa ida atayta ummi sa hooti to nenam faqra alayha salama janganam salminago minni ummaɗam mbiya nenam mboɗa salmina ɗum min baynodiri o in ra'ayta an tarudda qamisi alayha fafal baba sa tawi a yiye miijo ma nawtude wuttam o haata nenam wat ala basi fa innahu asa an yakuna aslalaha anni mbele nenam ne muñitoro wutte o so miijimama tan ƴeewa wutte o tan kadi haqqille makko arta seeɗa faqala ibrahimu ni'mal awnu tare ballo ande walli kam ɓingelam e yamirore Allah ibrahima waɗi no ɓinguel ngel wini ha gasi summa aqbala alayhi ibrahima faate yummiragel so faate ɓinguel o huwa yabki ibrahima ne waya wal ibnu yabki ɓinguel ne waya alamma wada as-sikkina nde ibrahima fawi laaɓi ala halqihi e dow goddal makko lam tusar shay'an haydara laaɓi tan ki gaynude laaɓi waɗani haydara fastadda biha bil hajari o lewelni laɓi ki eywa masalan e hayre laabi ɗiɗi walla laabi tati kullu zalika la tastadi an taqɗa fofo laɓirunki tajji anani فمنعت بقدرة الله لبكي هذا تجي سبو حتى الله وقيل ون ويبه ضرب الله سهيفا من نحاس ون ويبه الله جتي كي مثلا ان دين جامدي كير ودي على حلقه دو غدول مكو كونو نون حقيقه او ko labiki waada tajje bandu makko ndu e hoddiro Allah dum buri labde tan dum buri fewde labi kam ko Allah welete taje wana so wela ka taje tan baddo tudram kay wadani hayda wana ko tundam tan on saha noon ɓinguel ngel wi baba kabbini li waji tawde noon aɗon ki hirtude hippam ala jabini e tinam fa innaka idha nadarta fi wajhi rahimtani baba mbaɗandi sa daari kam ne mbiyata kada yurmomi fa adrakaka ra'afatan tahulu baynaka wa bayna amrillahi heɓtoma noon yurmede heeda hakkunam e hakkunde ma e yamirore Allah wa ana anzuru ila sufrat kasumi ka sumi daari laɓi ki kadi fa ajsami huɗa min ha e laɓi ki baba hippam tan mbasa dardemi mbasa darde laɓi ki mbasa wadda e hunde babiraɗo o waɗi noon ƴetti laɓi ki waɗe hoɗɗudu makko pour taƴa fan qala bat laɓi wayliti saami fa nudiya ya ibrahima kad saddakta ru'ya on saha Allah wimo وناديناه من نجي إبراهيم أنكو وني في يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا أقوم إني كويدول أقول أجدي نقول بيدا يا وركو أجدي إننا نمينا كذلك نمين جبر ما مجر ني نجزي من جبر المحسنين بينغاندو داكو مجر الله أدي جودي توتيم وي جودي دي هيرسو تم تو بينغيل jawdi ndi ko jibrilu atti o wa haala
الذي إن هذا أيليد يا حسبيو لهو البلاء وني جربيا المبين بين الذي وفديناه من شوتر جدو في زبهين جودي عظيم مون جودي أمك الجنة جو جرد Okay, well, I enjoyed that. Thank you. Wiyama njawdi ndi hirsa ndi njawdi woni ndi Habila ya Habila en jangino to galar julani kuraaje de be bannode Habila adduno njawdi ndi jeeyngol suuti njawdi ni nawi dum do asaman ndi njawdi non Ibrahim addana de wonno ko njawdi aljanna non so hirsamani defetaake sabu jeeyngol sum wawa sumdi dum ko ummi aljanna jeeyngol wawa ala hoy wadde mo hay woni dum tagi njawdi ndi kayri ndi dataaka te Ibrahima hirsindi ha gay o rokki tan ko diwe o rokki tan ko basan ko barode li anna an-nar la tusru fi ma huwa fil janna kala ko woni aljanna ala ko jeygol wawi hen ko barotan nyami haalaade wiyama non gallaɗi ne keddino ɗon ene gonnoɗo suudu kaaba ɗo hande suudu kaaba hitande suminde fi zamani ibn Zubayr oɗo gorko anani dey ewa gallaɗi ne liggino ɗon gallaɗi jawdi ndi ene liggino ɗon kono suudu kaaba jipi nde ɗo huɓɓi nde nden gallaɗi cumori hen gallaɗi jaadi hen ruwiya habrama lamma zabahu nde o wone hirtude jawdi nde qala Jibril Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Jibril wini Jibril haali kaɗo haala nde Jibril wi noon fa qala zabihu jawdi ndi wi la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar فقال إبراهيم الله أكبر ولله الحمد فصار رسوله وانتنمت الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وانا نمبرتن تاس دون سنة دون سبب بابا دواني وتركنا من غوبي عليه إبراهيم من تور مجر في الآخرين جغر بأرد وطن سلام كسل كي على إبراهيم يوون إبراهيم كذلك من جبر إبراهيم ني مجر ني نجزي من جبر المسلمين مجر إنه إبراهيم نون من عبادنا كوي جياب أمن المؤمنين قوم وبصرناه من بلتن بإسحاق بدويرهني نبيا كو النبي من الصالحين وأن كوي مجب جيا وباركنا عليه من بديما كو بركة كان كو أنني إبراهيم وعلى إسحاق إبي كو بيت إسحاق من بدي مكدي مجره دندانgal ko annaba bani Israil ko makko jalta wa min zurriyatihima ene gengol mabbe non kanko Ibrahima Ishaqa ene hen muhsinun juldo mojjindo wa zalimun ene hen ka tonjo li nafsi hore mu kefero mu binin pennindo jeddugol wala gad mananna wallahi min mojjanino ala Musa e Musa wa Haruna o bene min badin dumen annababe wa najjaynahuma min dandi Musa ya Harun wa qawmahuma kambe yimbe mabbe min al karbe yolayru al azim mawdu wa nasarnahum min ballibe heferebe fakanu belatimhumul ghalibina kambe ngoni fol wa atainahuma min gaddani be al kitaba deftere al mustabina de ngenda ko fenyinaade to bange nyaawoje to bange masalan keeri fo won tawreta wa hadainahuma min pewni be asirat Allah wal al mustaqima pewcingo allawi wa tarakana min gopi alayhima kanko Ibrahim kanko Musa ya Haruna lil akhirin arabe watambe min goppe mabbe man tore mo jer salamun fi dalkay umrada amin ala Musa yo Musa wa Haruna inna min de kazalika min jogi de dido ni najzi min jogi ta al muhsinina mujindi innahuma Musa ya Harun be do de min ibadina ko jiyalu al mu'minina gominon wa inna Ilyasa ay o gorko tam min al mursalina ko ene laabe jeya o do gorko wiyama ko bi mawnum Haruna mawnum mu'minum Musa o wiyama kadi ko wanangol kongol panela non ko leñol ne wi'a ba'ala bakku e diwanuji mum ba'ala bakku non koye nder Iraq woni o wonna ko toon nelano iz qala li qawmihi tumande o wiyani yimɓe makko ala tattaquna ko adi kulon ataduna on dewat ba'alan oɗo jalan wiyama ba'alan e ginni ɗum ko wuro mabɓe ako ba'ala bakku andi ko murakkab ba'ala ba'ala bakku indi ɗiɗi mbaɗa ɗum murakkab bala wiyama ko jalan kangi wiyete noon wa tadaruna goppan ahsanal khalidin
fuɗɗo moƴƴude tagoɓe on ndewata ɗum on noon Allah haɓe on ko Allah on rabbakum wona badal wa rabba abaikum jeyɗo on jeyi babiramun al awwalina adiɓe sa wiram mbiya ahsanal khaliqina mbiya Allahu rabbukum owde wona mo istinafan ne sella sa wi joni ko Allahu rabbukum sa wi ahsanal khaliqina Allah woni Allah rabbakum wa rabba Allah rabbakum wa rabba ko on Allah sa yettima abi kadi ahsanal khaliqina biya Allah bi ma'na wallahu ko o woni Allah rabbukum jeylo mon wa rabbu abaikum kanyum ji babirabe mon al awwalina adinobe Allah wi nde o haalani bi dum fa kazzabuhu be pennimo fa innahum kambe la muhdaruna kabe tawnete be jeygol illa ibadallahi so wana jiyabe Allah al mukhlasina be ganda ko labbinabe ben kam dadi wa tarakana alayhi min goppe makko kanko odo Ilyas ane mantore mojjere fil akhirin arabe wattande salamun kisal kay ummade amen ala ali yasina yo woni yimbe goldo leñol innano minen kazalika no min jobiri ali yasina en mojjere ni najzi min jobirta al muslimina mojjinde innahu kanko Ilyas min ibadina koy jiyabe al mu'minina gonginde wa inna ludan ay o gorko ne la min al mursalina koy nelabe jeyeno canto izna jeynahu to mane min dandimo wa ahlahu kanko yimbe galle makko ajmaina kambe pop illa ajuzan so wana neejo mo ganda non bi debbo makko nan hen fil ghabirina on kam koy heddibe lette madammarna min kalki ala akharina wattindiɓe innakum ay onon makkanaɓe la tamurruna oɗon birto alayhim mabɓe oɗon birto galleji mabɓe pay sam musbihina hedde puɗal subaka hedde puɗal ana hedde beetal hedde masankita laaɓi laaɓani ko billeyli oɗon ndewaɗon jamma afala taqiluna kadi jogoɗon haqqillaji onon makkanaɓe gandon ko jippe ɓen halki ɗumen ko ɗum woppata on caggal wo inna yunusa oɗo gorko ne la minal mursalina onne koye nelaɓe jeyeno canto abagatuma nde o jogi ilal fulki fewde lana almashhuni kebbinaka yimɓe ina gadaba gawmo huta hande o tikkodire yimɓe makko o yehi o jole lana ka noon adamum so ari hakkude maayo ko darade ɗum woni aada lana ka woni faraki bassafinata aywa anani de o wino ko yo lefte jippo yimɓe makko Allah wi jaɓi caggal ɗum noon Allah jaɓani yimɓe makko tubo we rutto o ruttaki o jole lana fa waga fat fi lujjetil baari maayo lana ari ha hakkude geccal dari fa galal malla huna awƴoɓe mbi huna abdun abigun maccuɗo gaaƴu kalifa mum nan ɗo tadharu quratu sen mbaɗi kuraji joni o feeña ɓe mbaɗi kura fa sahama ɗum woni ɓe mbaɗi kuraji kamɓe wonɓe lana ɓe fa kana kanko Yunusa o laati minal mudahadina koye foolaɓe foaldaɓe kura o jeeya fo alqawhu fil bahri ɓe beddimo e maayo fal tagamahu moɗimo al huutu ko wiyete lingu o huwa kanko mulimum omo addi koni ñiŋe holko woni ko addi koni ñiŋe yaademo maayo tawa yamiraka innahu kana sanno tan wona kanko mosanna oɗo annabi Yunusa o laatinomo minal musabbihina koye jantinoɓe inde Allah o wi ko subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina Allah wi so wiyano noon annabi sama o ñiɓanno fi batnihi e reedu limu ngu ila yawmi yub'asuna ha ñalawma yimɓeɓe ummitina ha ñalawma darga ko toon o wonanno sadaqallahu al-azim fatiha salam